Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe Afrique. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo. Waɗi hen maaje mum, belɗe e kaɗɗe, feri laabi, waɗi juli, waɗi caalli, rutti funni leɗɗe e kala sifa mbaadiji. Laalti kammu mum, waɗi hen duule ɓesɗe, jaltinoje diƴƴe e kala saha, kuɗoli poofa, nguura dañe, gottuli daabeje keewa, alhamdulillah. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo, korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha, yo jomiraɗo jaɓanen julɗele men faade annabi o. Mabare 29 silto, hitande 2020. Yewtere men buuɗal yurmede fawiti koye carika. Caggal nde keɓɗen oɗo henna ɓatake, oɗo henna suka gorko o holliti. Gila tan lewru novembre hitande 2020. O iwi e nder leydi ndi o wonno, taw koye Afrique Central, o yaɓani leydi maɓɓe. O yettima, omo fimno wadde lebbi nayyi, walla mbiyen ni lebbi joyyi ha jeegom. Allah waɗi oɗo hen mboros biyeteɗo coronavirus are windere nde. O juukima, kono kadi e kala saha so tawi o noddi on mo ɗacci e boutique makko, yo neldumo dépasse, on wiya moɗo saha mo gonɗen ene tiiɗi, coronavirus o ne woodi, min comotako, tene kadi kilineɓe ngala. Musidɓe tedduɓe, omo humpiti on no feewi, omo andi on no feewi, ko musidɗo makko, kadi omo andani on no feewi ko jogi e ko ala kala. Ɓe ngori noon lewru, lebbi ɗiɗi, lebbi tati, on neldimo 15 000, on ne heeɗi ko kalaten ko. Ha Allah ittimo oɗo dumuna mo gonɗen leydi maɓɓe, o faati leydi ndi o wonno. Nden o ari o tawi bitiko ko leɗɗe ɓole keddiɗon. Musidɓe tedduɓe, haydara so wona potiyon seeɗa. O wi on bitik mo ɗaccinomi ɗo henna ene waɗi njarmum kene fota wonde e million ŋaji 6. Musidɓe tedduɓe, e wiidemo karne ɗe o foti sifande nde ɓe cifodirno o holli. Musidɓe tedduɓe, ni henna woni on wimo ɗiɗo henna lebbi kala min gollaki, tene kadi contrôle ni heewi ko wona ɗum ko coronavirus o ko ari ko min ñamat tan min jarat, kono kadi golle ngala. Ɗum nangimo kawis no feewi, omo loska suko o, kono ala ko gasi, ko ɓe calcule ko musidɓe tedduɓe, timmani hay 700 000 ko hedde oɗo bitik, so wona leɗɗe e firgoji. Ɗum nangi mo kawis no feewi. O jottima ɗon e leɗɗe ɓole. Omo andi e hoore makko, sabu hande ala kala ɗo mbawɗa ñamlade. Beele mbatta nokku ma no wori no golloɗa. Teni kadi caɗele nan ɗon. Teni kadi lebbi tati walla lebbi ɗiɗi ko on yoɓani luwas nan ɗon. Joom galle o arimo kadi facture, wimo a alano ɗo henno, kono musidɗo ma mo ɗaccuɗa ɗo henno wi, mbiɗa ko ya muñane so tawi woni a arti ñande koyngal ma dariɗo kala, so fawi tan balɗe tati walla balɗe nayyi ni ka joɓowo luwas o kala. Ɗum ɓeydima teppudemo, ɓeydima hen. Kono kadi dañi haaloɓe e dañɓe wiidemo, an noon musidɗo ma o, bitik kaari mo jogino o, kaari hoti ha laaɓi, ko kanko sotti oɗon bitik, omo no waɗi hen suka biyeteɗo tel, o waɗi losko ha o tawi ko noon woori musidɓe tedduɓe. O haalani on, on noddi jinnaɓe mum, haalani jinnaɓe mum, jinnaɓe mum kaalani jinnaɓe suka gorko oya, wonti hare hakkunde jinnaɓe musidɓe tedduɓe, fitina ummima e ngoɗo henno wuuro. Ɓiyon ko haaside, gila ɓiye amen fuɗɗi dañde tan, sikki ma taw ko bitikel mum tan saabi ha wayni hande o musidɓe tedduɓe, koye on kaya mbeya ɓe goni. Teni kadi yimɓe hewɓe cettima bitik o ne moƴƴi, kono kadi oya boutique kanko jeeyi, kono ha ɗo ɗo gonɗen ko caliɗo on bitik cottaɗo o kanko jeeyi, kono hay suka mbaɗaɗo no holliti kanko jeeyi bitik o, kañum ko gonɗo ɗon. Haala ari ha ɗo hen no dari, musidɓe tedduɓe, ɗum waɗi noon alay sago teskoɗen haala no moƴƴi. Mami ɗaldu on e dande leñol, teskoɗen ko haalanno ko, mbatten hen haqqillaji men musidɓe tedduɓe. Sabu won ko dande leñol yimanno, holko wiyanno? Omo wiyanno e kala saha, mballa neɗɗon dañiri hunde, mballa hono ma no woniri hunde, rutto ene jam foma. Ɗum ko hunde musde, ɗum ko hunde hamnide. Ɗum noon alay sago musidɓe tedduɓe, yimɓe ɓe mbatta hen haqqillaji men no fewi, sabu eɗen gandi Baba Maal yimi Guelel Demba. Eɗen gandi wonko woni ɗon. Neɗɗo so resdama nokku, yo andu ko desdaɗo. Ko kalduɗa e neɗɗo ko gonɗo hen. Annene desduɗo o, nunɗo gonɗa hen. Onon ɗiɗi fof gonon e mbadi peewal. Kanko o yiɗi ko dañde, jiɗɗa ko dañde. So moƴƴini wo dañat, daña. So tawi wo bonni a dañata, a dañata. Annene kadi sa moƴƴinani ko hono noon. Ɗeɗo geɗe aɗa keewi hande o e laddeli he, ha tente oɗo saaha. Ko oɗo ɓattake dañƴen janngude, kono ɗi mbayno leydi musidɓe tedduɓe. Mi arta e mon joni inchallah. Carika men hande ko jiɗɗen haalde goɗɗum, jinmi andude holko woni juddu jeeri. Mbeɗe nana yimɓe ne mbiya komin juddu jeeri. Walla kay oɗo henna ko juddu jeeri. Teni koye men tan ɗum woni. Ɗum noon, alay sago mbatten haqqillaji konnguɗi kalteɗi ɗi. Jinmi tan koye en gon fulɓe. So en gonani fulɓe tan, en natta wonde fulɓe. Sen mbiyo ko juddu jeeri tan, mata fiti ko natti wonde pullo. Hay neɗɗo mbiyoma, mamam ko pullo, babam ko pullo, kono o haalata ko pullo tan. Pullo ko pullo tan. Tinnoɗen hen no moƴƴi, mbatten haqqillaji men. Ganden ɓe mbiyeten ko juddu jeeriji. Haaloɓe, jibinaɓe e gure mawɗe ɗe, aɓe kaala pular maɓɓe. Hay so pular o ne moddi, ganden ko pular ɓe kaalata, mbatten e maɓɓe haqqille. Wonko teskimi e nder leñol men, eɗen njaawi jalkidde, eɗen njaawi famɗinde neɗɗo, eɗen njaawi bonnidde neɗɗo, eɗen njaawi vexude neɗɗo. Jandilde neɗɗo woni mbaɗa ɗum vexé tan, mbeksa ɗum ha hersa. Haala tan njala, mbiya wona ni, joomum hersa hen. E nder yimɓe fof, eɗen jogii ɗin jikkuji. Njiya gorko jandila debbo mum e nder yimɓe. Neɗɗo jandila banum gorko, walla jandila banum debbo, walla jandila denɗum, walla ni jandila sehil mum, walla jandila jaadiɗo mum, walla jandila ɗum ko jandila. Eɗen jogii on sifa, o moƴƴani. Neɗɗo fof ene yiɗi tinde hoore mum. Neɗɗo fof ene yiɗi tineede. Neɗɗo fof ene yiɗi teddude. Neɗɗo fof ne yiɗi teddineede. Neɗɗo fof ene yiɗi fasneede. Ndeke firti so tawi eɗen jandila koye men, feewani. Njiya neɗɗo haalɗo hen arab ñawɗo tan walla Qur'an ñaw, yimɓe njala, njala mo. Wattumo e laawol, mbattiramo e laawol e mbaadi kanko hoore makko, taw o yiitotako ay ka baɗɗo mo vexé. O yiitotako hen ka pamɗinɗo mo. Neɗɗo haalɗo konngol français, haalɗo ɗum e feewta yimɓe njala ɗum. Wona ɗemngal makko. Saɗa waawi wattumo e laawol e mbaadi peewal. Neɗɗo haalɗo hen wolof, waawa wolof tan, o jolfuɓe njaltamo de. Ɓen ƴeewata ko nande ko haalata, ko ɗon nganndi ko kaalami ko. Kala nde njiiɗa neɗɗo haali wolof moƴƴaani, wolof moƴƴaani, yimɓe njala, yimɓe njali ɗum, taw ko fulɓe njali mo. Njaldatamo ko holɗum? Ɓe nanoɓe wolof ɓe njaldatamo ko wolof makko laaɓaani, feewaani. So haali pulaar kadi leeraani kadi ɓe njala mo. So haali français leeraani ɓe njala mo. So haali arab leeraani ɓe njala mo. So haali bamrankoore leeraani ɓe njala mo. So haali safroore leeraani ɓe njala mo. So haali soose leeraani ɓe njala mo. So haali giñol leeraani ɓe njala mo. Est-ce que? Allahu akbar. Mi yii ɗum haa wayno leydi. Kono oɗon nganndi Afrique Centrale, kala ɗanniiɗo ari toon, heewaani garɗo ene nani français. Arata kene jannga e maɓɓe. Kono saɗa haalda e maɓɓe, ɓe ƴeewata ko ƴeewde faamde ko kaalata ko. Tuubaako e hoore mum saɗa haalda e mum, ƴeewata ko ƴeewde faamde. Ay, ƴeewata ko faamde. Ƴeewata jalkidde ma, ƴeewata no kaalda tan, ƴeewata ko faamde. Jolfo o, bamaranke o, capaato o, soose o, gooto maɓɓe kala saɗa haalda e mum, ƴeewata ko faamde. Ko njiɗɗa wiide ko, ɗum kañum waɗi ɗum intéressé. Wona ya waaw ɗemngal ngal, waɗi ɗum nafoore, wona ɗum nafoore ko ya, yo faam ko kaalta ko. Kono enen, wona yo neɗɗo faam ko njiɗɗa haalde ko, wona on ala, waɗi ɗum intéressé ko haala ka no njiɗɗa haalirde ni. Neɗɗo so woni njuddu jeeri, caggal omo haala pulaar, kala no haaldi, aan ƴeew faamde ko yiɗi haalde ko. Woto janndil mo heen. Eɗen jooɗi o ɓatta kuuji hamba ene leydi nan ɗo heen. Nan ɗo ham, dokken yimɓe ɓe suusde haalde. Dokken ɓe suusde haalde. Alhamdulillah, en njii gila kitaale jawtuɗe, sukaaɓe men jibinaaɓe gure mawɗe ɗe, mbiyeten njuddu jeeri, min njimingol konngol yo maay. Holko firti njuddu jeeri? Ko pullo. Ko pullo, pulaar o haalata. Woto mbaɗen créé hinde. Eɗen ɗo heen pewna kinɗe goɗɗe. Bone yoni ko jogiɗen ko, eɗen ɗo so ɓooyi mbiyen, "Min mi resndirta e njuddu jeeri ni." Ay, mi resndirta e njuddu jeeri, par ce que so ari anndana min nguurdi. Joom wonti hinde wonde. Noon ɗe wiyata mi resndirta e baylo ni, mi resndirta e maabo, mi resndirta e sakke, mi resndirta e oɗo cubal, mi resndirta e oɗo henna. Par ce que ko kinɗe, tafani kam ɗum mi waɗi ɗum, tafani waɗi ɗum. Joom mbiya kam mi resndirta e njuddu jeeri. Ay, musidɓe tedduɓe. Eɗena, ko enen ngoni tooke leñol men. Ko enen ngoni tooke leñol. Wona safalɓe ngoni tooke men. Wona wambarankoɓe ngoni tooke men. Wona soose en ngoni tooke men. Wona mallinkoɓe ngoni tooke men. Wona jofuɓe ngoni tooke. Ko enen ngoni tooke men. Wona hay tubakoɓe ngoni tooke men. Ko enen ngoni tooke men. Tata noso, cafra ɗum o koye men yiilete. En cafra ɗum tan mbaren. Hinde ka aɗa golla, aɗa notoro ɗum. A natti notora ɗum, a natti. A wonti pullo tan, en kaldi ɗum hanki. Oɗo ne njuddu jeeri mo fifo, omo waɗa ko fate bangge mogoji. Mogo rendo, mo findina yimɓe. Kono o haalata koye ɗemngal men. Omo wadda hen saha jalni ka mbele jalen. Mbele souciji men ngiwa, mbele stressuji men ngiwa. So eɗen jogii ko kattanɗen, ko mballiɗen mo, nodden mo, dokken mo force, dokken mo sembe, ay mbiyen mo noon, ngol ɗo laawol saɗa waɗa, wattirnda ni. Wattirnda ni. Wattirnda ni, haw waawa, haw suusa, haw annda, haw ɓura anndude no yarata. Kono Kono ɗemngal mum laaɓani tan eɗen kaɓo ɗum. Ɗemngal mum laaɓani tan eɗen ñiŋa ɗum. Ɗemngal mum laaɓani eɗen tooñi ɗum. En coynima konnguɗi gooto ɓiɗɗo pullo mo yimɓe mbiyata Njuddu Jeeri. Ene wonno e jaaynde wootere. Haali ko fulɓe laaɓɓe cer ngarata e patron mum ne mbiya o ɗemngal mum laaɓani ittumo ɗon. Pulaar makko laaɓani ittumo ɗon. So ittimo ɗo a perdimo. Yo won ɗon jannginomo pulaar, yo haal haa leera, mballemo haala. Noddemo, kaalde e makko haa leera, nana leera. Nde o ari adan nde o haalata nde wonani ɗemngal ngal wano, ɗemngal ngal nana leera. O adda goɗɗo leera, o adda goɗɗo leera, haa ɗemngal men jeya. Kono eɗen gonti mbaɗa kon, mbaɗa kon e shikar, eɗen ŋatondira e nder koye men. Holko saabi ɗum? Kala keɓɗo postoyel, heddiɓe ngara ne bonna. Kala toɗɗaɗo ɗo, heddiɓe ngara ne ñiŋa. Kala mbaɗaɗo ɗo, heddiɓe ngara ne bonna. Allahu akbar. Eskey. Oɗo henna suka gorko ko Njuddu Jeeri. Ɗum jeyi sababu addude en ɗo henna, oɗo henna ɓattaki. O jibina koye laamorgo maɓɓe. Allah walli o janngi ɗemngal annasara yankoɓe. Ha o heɓi hen ko foti heɓde ko, o dañi heblo. E nder ngoɗon heblo, o ƴetta e nder société goto. Omo golla e nder société, kono société o jeyi ɗum ko biyo mbimi wimi. Allah waɗi noon horeeru maɓɓe gooto iwi to cuuɗi mumen, ari jippiima galle maɓɓe. On saha kanko omo luwi suudu makko, kanko suka gorko o. Par ce que galle maɓɓe o acci ɗon miñi ko en, o wawa wondude e maɓɓe. Galle on faadi, a majjani galleji, galleji laamorgo no wayi, galleji capital no wayi. Jooni nde on ari, nene makko wimo, ɓayde oɗo hen ari, nawmo koddon. O nawi on. On nde ari nanata hay gongol gotol e ɗemngal kaaletengal e laamorgo ndi ɗon leydi. Omo janngina ɗum ɗemngal ngal, omo holla ɗum nokku o, omo holla ɗum nokkuji ɗi, omo holla ɗum no yarate, omo holla ɗum yimɓe ɓe, omo holla ɗum no wayi. Gonga ɗemngal makko ne moddi, wonanata pulaar no feewi. Ko Njuddu Jeeri, no mbiyeten Njuddu Jeeri ni. Yehi, yehi, yehi ha patron makko kanko on mo mbiyeten Njuddu Jeeri o, sohli neɗɗo goɗɗo, o addi oɗon horeeru makko, o waɗi ɗum présenté patron o. Kanko e patron ɓe kaldata ko ɗemngal jeengal e laamorgo ndi ɗon leydi. Kanko nde o ari nde, patron nde o haali tan, patron wimo, "Mbete an, ka pullo, a nani pulaar no feewi, a bonnani." Mbatti haaldude pulaar. Watti hannde pulaar tan ɓe kaalata kamɓe ɗiɗo. Jooni noon, aɓe njewta, aɓe njewta haa kanko oɗon jippinooɗo o ga hen na suka Njuddu Jeeri o, watti ñiŋde Njuddu Jeeri o yeeso patron. Ɓeeɗo hen nanta pulaar, ɓe kay, ɓe lepti yimɓe, ɓe ko nanngam, ala fof ko heddani on. Nanngam e nanngam, nanngam e nanngam, haa on riddi mo hefti poste oɗon, musidɓe tedduɓe. Kanko jeyi sababu o. Ko suka gooto liggotooɗo toon, kañum haalani on Njuddu Jeeri o, wi ɗum, "A iwi toon, ono ittuma e oɗon poste ko sababu nde o, ko o waɗi fof." Musidɓe tedduɓe, mballa neɗɗo no dañiri huunde, ruttoone jam fo ma. Mballa huunde no woniri huunde, ruttoone jam fo ma. Ngannden, sa hocci téléphone ma, a noddi neɗɗo. A noddi e galle kaari en. A hawri e neɗɗo ne haala français walla wolof walla ɗemngal gonga walla bamrankoore walla safroore, ƴeew faamondirde e makko. Woto kuppumo. Kono enen fulɓe heewi ɗo nodduɗa pullo hono ma e nder galle mum, kawra e neɗɗo goɗɗo haala ɗemngal goɗɗo korsa. Ko mankude ngurdam, a ala haqqille. Min mbiyami ko joom ala haqqille total. A ala neeti, a ala pinal, a ala gandal, a ala haqqille ka majjuɗo. Ko majjere waɗata noon. Neɗɗo yo sal majjude. Ayi, al jahlu asaddu min al kufri. Il faut ngannden ngol ɗo konngol Qur'an ngol Allah haali. Majjere ɓuri bonde keefeeru. Mo mbiyata ko keefeero, kala ñande o tuubi o daɗete. Ndaaron tuuɓe ɓe no daɗiri en ni. To bannge janngiin, to bannge diine, to bannge wonde yimɓe diiniyankooɓe. Enen ko heen jibiniɗen, en donki haa hannde timminde sarɗiiji diine. Kamɓe so ɓe ngari, ɓe peewat heen. Ko alay sago mbaylen woni jikkuuji. alay sago guitten woni jikkuji. Neɗɗo saɗa haalda e mum, hay soko ñaayi ko o haalata, ƴeew heɗade famde ko haalata ko. Ƴeew famde. Woto ƴeew jalkidde mo, woto ƴeew jandilde mo. Ngara e galle joɗɗa tan, tawa sukaɓe ma taw pulaar maɓɓe moƴƴani, ɓe kalata ko safrore seeɗa, walla bamarankore seeɗa, walla wolof seeɗa, walla so seeɗa, gona e jandilde ɓe, gona e jalkidde ɓe. Pinal ma yahani. Ƴeew famodirde e maɓɓe. Ƴeew wonde neɗɗo newiɗo, kalda e maɓɓe, jeeya haqqillaji maɓɓe, naata e ɓerɗe maɓɓe. Ay, gona gowniɗo ɓe, ɓe cuusma, gona kintoɗo e maɓɓe, ha ɓe jiiɗa famde ko jiɗɗa haalde ko. Ay, gownaɓe hoore ma, ha ɓe jiiɗa. Holko saabi hande yimɓe hewɓe ne doga en? Eɗen ƴaggi. Eɗen ƴaggi ha ɓurti. Eɗen ƴaggi toro ha ganduɗa enen, mi wawa wadde en holno mbawmi wadde en qualifié mo ganduɗa taw eɗen mbawa famde ɗum. Eɗen ƴaggi. Taw ganduɗa ƴaggere nde rokkani haydara. Kono noon, so wiyama dental fulɓe nani, gadde jawɗi mon mbaɗon hen, gadde jawdi mon mbaɗen liggoɗen, en garata. Kono sen ji goɗɗo mo ɗemgal moddi tan ñiŋen ɗum. Alhamdulillah. Ske. Alhamdulillah. Eɗen jetta Allah. En jetti Allah subhanahu wa taala. Nde tawno Allah wi ko ya ulil albab, e he mon joomen hakkillaji en, koye mon kaldumi. Allah haaldi koye joom haqqille. Allah haaldi koye neɗɗo pinɗo. Neɗɗo ko ma jogo pinal, lampa jento ko aduna kala ko pinal. Pinal woni fof. Neɗɗo jontaɗo ko pinɗo, wona joom jawdi, wona joom gandal, wona bawɗo ñantade, wona joɗɗo o, wona boɗejo, wona ɓalejo, ko pinal. Ko nabaax woni fof. Neɗɗo yo fin. Pinal, gardina pinal. Gardina haqqille, saɗa haala gardina haqqille. Kala waɗa gardina haqqille, gonda e pinal timmungal. Jogoɗa needi, jogoɗa pinal, ganda moni kala no gardiɗa e mum. Saɗa haalda e neɗɗo, ganda no kaldirta e makko. Saɗa jaabomo, ganda no jaabotoɗamo. So tawi a noddi e galle janano ko an sohli ɗon, so tawi jomum ƴetti, haalnima ɗemgal ngol, ƴeew famodirde e jomum, sa andi a nanata, mbiya ɗum jaafoɗa kam de mi nanata, kuppa. Force ala. A jibinani, a ñamminani, a yarnani. Force ala. Alay sago noon, mbasen addude haaɓo haaɓo e nder men ha didden won e won. Ko enen didduno ha koreji men jeehi gonti goɗɗum. Ɓiɓɓe maɓɓe jiiɗi artude, ɓiɓɓe maɓɓe nana ngara, sabu ne jiiɗi pulagu ngu, ne jiiɗi fina tawa o, ne jiiɗi dente ɗe, kono ɓe dokkaka fodde maɓɓe. Sabu holɗum? So tawi en mbaɗi ñalɗi meɗen, en kewani rokkude sukaɓe men juddu jeeriji kaala, en dokkataɓe konngol ɓe kaala, pour ta poti haalde, ɓe cuusa haalde, ɓe jannga haalde, woɗɓe ɓe kadi jannga haalde, cuusa haalde, ha wonɓe caggal leydi notto hen, musidɓe tedduɓe. Ko alay sago mbaɗen ɗum e haqqillaji men, gownen ɗum koye men, jiɗen ɗum, ganden ɗum, mbawen yaadude hen. Goppen jalkidde ɗemngal, woto jalkid neɗɗo e ɗemngal. Neɗɗo so haali ɗemngal, haaliri no fewrani, woto jalkinmo, ƴeew famde ko yiɗi haalde ko. Hay goto arani ne wawi, goto fof ari kene esiyo, goto fof ari kene ekkito, ha wawa noon rutto ne ñinga goɗɗo. Gaccen ɗum, tinnoɗen gaccen ɗum. Gonen e mbaadi peewal, Allah subhanahu wa taala walla en. So buuɗal yurmede feri feeñe windere, feeñe ɓattake, carika, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, mi daldone Amadou Thioubéri Ba, wela sigene ɗo hoɗata yonti yonto ummo faade ɓamtare.